Weltaare ɓiɓɓe fulɓe, anndu diine maɗa. Fedde heblo sukaaɓe Afrika e denndaangal pelle men, denndaangal groupe aji men WhatsApp, e denndaangal hettiyankooɓe men, denndaangal to daande men nanete. En mbi jam Allah waale mon, jam Allah weete mon, jam Allah ñalle mon, yoga heen ni e oɗo sahaa ngoni koye kikiiɗe walla jamma. Ɗum noon en mbi ɓe jam Allah hiire maɓɓe, musidɓam tedduɓe. Aadi bil aadi, salaade aadi ɓuri firtude aadi. Aadi men e pelle men WhatsApp, aadi men e weltaare ɓiɓɓe fulɓe, anndu diine maɗa e heblo sukaaɓe Afrika. Ko kala ñande aset e kala ñande alet, walla mbiyen biir e hoore biir so alaa ko fali. Eɗen keewi addude yewtere men, taw ko toɓɓere yewtere nde innirɗen Kastari weltaare ɓiɓɓe fulɓe, anndu diine ma. Sikki alaa, kastari men, walla kastari weltaare ɓiɓɓe fulɓe, anndu diine maɗa, heewi ko wonde toɓɓere, tawa ko toɓɓere joofiinde leñol ngol, walla tawa ko toɓɓere ko wiyetee actualité. Musidɓe tedduɓe, ko ɗum keewɗen addude peccen jiyanɗe men e denndaangal musidɗal ngal. Kastari men, kastari weltaare ɓiɓɓe fulɓe, anndu diine maɗa. Hannde kadi eɗen naata haa e nder galleeji men, eɗen naata haa e nder cuuɗi, naaten haa e nder ɓerɗe. Mbele kay ñooke ñooke gonɗe ɗoon e caɗeele gonɗe ɗoon e tuundi fof eɗen pitta haa laaɓa. Mbele kay ɓerɗe ɗe ne laaɓa cer, kuɓeeje ɗe laaɓa, cuuɗi ɗi laaɓa, nokkuuji ɗi fof laaɓa, musidɓam tedduɓe. Kastari men hannde ɓurten nayoraade ko to bannge naamnde, caggal nde teskiɗen, nde mbaɗɗen teskuya mawɗo, tawa kadi ko teskuya jaaƴo e ngol ɗo leñol. Musidɓe tedduɓe, njiɗɗen haalde hannde koko faati e dewle men, ko faati e dewle hannde, musidɓe tedduɓe. Dewle men hannde ko teskiɗen, ko mande waɗi, ko mande natti. Ene saɗi ñalawma pinɗen e wuro mo en nanaani kaari humanaama walla kaari resi. Kono kadi ene famɗi yontere en yooɗi ene wuro taw en nanaani kaari seeri walla kaari seeraama, musidɓam tedduɓe. So en nduttiima caggal seeɗa ɗo e duuɓi, hay sinno waɗɗaani. Banndiraaɓe musidɓe tedduɓe, ene saɗi e wuro ko nanata ceergal waɗi. Ko noon kadi dewgal sene waɗa ko kebbuya mawɗo heewi hebleede. Musidɓe tedduɓe, waɗe no foti waɗireede jokkere enɗam e musidɗaagal fof tawe. Yimɓe nduwo e dewgal, dewɗe ɗe ne keewno juutde balɗe, jibina kadi ɓesngu waɗaangu barke jibine heen. E o sahaa jooni en teskiima dewle ne njaawi waɗde ko kiriptal. Dewle ɗe mbaɗe ngaluuji keewɗi. Kono kadi, musidɓe tedduɓe, ko ɗoon e ɗoon hitaande lebbi seeɗa walla duuɓi seeɗa nana dewgal boni, nana dewgal firtiima. Dewgal so luural waɗi, ko adii sahaa, ko adii ko dewgal ngal lesaama, taw gorko o walla debbo goɗɗo mo manti. Omo heppa ko seerata o debbo, omo humana keddiiɗo. O debbo ne, omo woni e dewgal, tawa wol gorko mo manti, mo haaldi. Omo heppa ko seerete, musidɓe tedduɓe, hakkille makko, mbele kay omo waawa ruttaade e o gorko mo yiɗi, omo waawa yahde e o gorko mo yiɗi. Ndeke en nganndi ɓee ɗoo miijitaake ma gartugol won hakkunde maɓɓe, musidɓe tedduɓe. Njiɗɗen anndude ko adii fof holko saabi, musidɓe tedduɓe, ɗe ceerɗe, holko saabi dewle ne njaawi waɗde, holko saabi kadi ko noon ceerle ɗe mbaawi arde e oɗo sahaa jooni. Mbele ko neɗɗaagal uste yimɓe? Mbele ko finde uste yimɓe? Mbele ko cangarte keewi yimɓe, walla alaa ko kulol Allah ngol uste yimɓe? Musidɓe tedduɓe, ko onon njaaboto. Holto responsabilité o woni kadi, mbele koto bangge worɓe, walla ala, mbele koto bangge ɓeɗo rewɓe reseteɓe, walla mbele koto bangge musidɓe tedduɓe jinnaɓe debbo walla jinnaɓe gorko, walla ala, mbele koto bangge ɓeɗo sernaɓe musidɓe tedduɓe ardiɓe en to bangge diine e bangge aadaji, ko oɗon jaboto. En teskima, sen namdima mbele ko jinnaɓe ngala hen part de responsabilité walla mbele wona kañumen. Saabu en teskima jinnaɓe saaha ɓinguel dewel jibine joni joni, duuɓi 12, duuɓi 13, saaha duuɓi 15 ɓe nana ɗum e dewgal, tawa anda charɗiji dewgal, anda darde debbo foti darade e nder galle. Mbele on to yeehi ene wawi moƴƴinde, ko oɗon jaboto. En jii saaha musidɓe tedduɓe ko ɓeɗo jinnaɓe kadi, sa jogui ɓinguel ma gurel, ɓinguel ma ne yaara e duuɓi 18 walla duuɓi 20, 20 ha 25. Cukako suwa gasde mum, fijirde suwa gasde mum, suwa andude tawa responsabilité galle jinnaɓe mum mbiyama ndesa, walla mawnum ɗanniyanke, walla taw ko mawnum fonctionnaire nelda kalisaji ha heewa wiyama ɓiyum walla ma miñum resa. Musidɓe tedduɓe, mbele ko hunde fonde wonde walla fotani wonde. En jii ɓeɗo sernaɓe to ardiɓe en to bangge diine, saaha foof ɓe garata, par ce que ala to dewgal, hayso cergal ene waɗa, so ɓe tinani walla rawani to mabɓe, dewle ɗe kam yoga koye mabɓe ndewata, nde wonno ko kamɓe kumata ɗe. So yinnaɓe ɓe gari kofima yeeso mabɓe tan, ɓe kewi ko humde dewgal, ɓe kewani joddade e ni e desowo walla deseteɗo, ɓe kala ɗum charɗiji. Ɓe kewani wiide jinnaɓe ɓe kadi beele oɗo e o saaha joni ene jogui responsabilité walla ene jogui hakkille wawde moƴƴi e dewgal to banggue dewol walla to banggue ngurol. Ɓe kewi tan ko humde, ɓe ƴeewa seedeji, ko ɗon seedeji ndungtoto, ko ɗon kamɓe humɓe dewle ɓe ndungtoto. Ɓe kewi ko nande e bedda walla e lawol dewgal ngal firtima, musidɓe tedduɓe. Bandiraɓam musidɓe tedduɓe, galleji garɗa foof, rewɓe seeraɓe, rewɓe diwɓe, semeɓe tokosɓe nana e galleji. Ceeraɗo foof ɓe jaada e deedi, ɓe jaada e ɓikkon, kadi hay goto yiiɗa woppude ɓinguel mum caggal. Galle garɗa foof, semeɓe tato, semeɓe nayyo ne pawdiri hen tawa ndesaka, musidɓe tedduɓe. Saaha kadi eɗen gandi aadaji men Fouta, jomum goram so resama e dewgal, taw ko gorko ɓattiɗo ɗum, walla ko gorko jiidaɗo e wuuro he, caggal nde gorko o seeri mo. Kanko debbo o, omo heewi trende ɗon e wuuro he, gorko omo wela fof yaha restoya adda. Kanko debbo o ɗon heewi trende e wuuro ngo. Kala mbiɗo ne resta mo jinnaɓe on gorko mbiya ko Issa yo aɗa resa kaari. Kaari e kaari ko minen jiidi, woppata debbo o nanga, musidɓe tedduɓe, debbo trena ɗon. Ha janngo e jam ko ɗanniyankoɓe ma aroɓe mahde galleji, walla aroɓe fiide tuufeje, walla aroɓe liggade jardin ŋaji. Tawa ɓe jeeyaka e wuuro ko jomumen. Ɓen kewi resde on debbo, debbo o wonta occasion yalta ngon wuuro, musidɓe tedduɓe. Walla jooɗo duuɓi e kitali ene wone galle ene ronki resede. Musidɓe tedduɓe, weltaram, weltare ɓiɓɓe fulɓe, andu diine maɗa. Ko ɗum jiɗɗen hande yewtude, ƴeewen hol poɗɗen wadde peeje men ha certene ɗen caɗele, nde won noon ko caɗele musɗe, ko caɗele kamniɗe kadi kewɗe hande e nder guure men.